maada e amen ko fati alhaali dariqa tijani o bisimillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yittude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ko salminde bandiraɓe ɓe e juurade ɓe ñalawma aljuma o ɗo e sawi sidna cheikh radiallahu taala an e ñaganade ɓe Allah moƴƴere fi llahiri wa fi lbatini e duwadene kadi sababuyeji dendindi en e oɗo sifa e ɗiɗo nokkuji nde Allah junnanta en ɗin sababuyeji e jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Sababuyeji ɗi ene kewi ene mawni ene jaahi ko ɓuuri mawnude ceerno men ceerno Ahmad Tidiane mo garuɗen ɗo anne kadi koye sababuyeji ɓurɗo mawnude hen jeeya saabu ziyara Fass kam koko waɗete tan Tidiane en koɓe fof ko aroɓe min jami il jawani bi ummarade e aduna e bangeji foof kono kadi noon dental ngal dental ceerno Haji Mahamadou Seydou radiallahu taala anhu e garragol ceerno men ceerno Ahmad Tidiane khalifa o e oɗo sifa no yarata joni ni duuɓi tati fof wono ɗum ɗo waɗe e ngal ɗo keewal ewa ɗum ne kadi ko sifa jani o kongol ari hen yasma ceerseɗaji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En jetti Allah no moƴƴi e oɗo ziyara mo ganduɗa Allah ina addi en ɗo eɗen gardi e ceerno meɗen juurade cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu eɗen gondini hen ceerno meɗen cheikh Ahmad Tidiane Ba to Madina Gounass. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ziyara o kam ko no jiiruɗen gite meɗen ni en ji alhamdulillahi rabbil alamin julɓe ɓe. Alhamdulillahi rabbil alamin. bandiraɓe heeɗiɓe tubaɗo wonde fof min calmini on no fewi min jetti Allah no fewi amin barkinori jonde ɗo min jooɗi ɗo e nder zaya cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ewa ko yettere Allah no fewi. Hande ziyara o duwa hande aljuma aljuma 4 mai 2017 ko hande ziyara Fass o duwa. En taskimano kam ziyari ko no wondi e kayisaji mawɗi sabune ko arde fof kewal yimɓe ngal ko hunde hawni kono min ɓuuri kam hawde hen wona kewal ngal ko arɓe ɓe wonɓe jimi ɗo amidira ko joomum en jogui hay newya wawde yaade ngal ɗo ɗangal ɓe hen koto banggue joggal mumen banggue jogal mumen ɓe koto banggue cellal mumen kono fof en jiiɗo yimɓe ganduɗa ami jotno ko hono ɓe no mbawi hawde on ɗiɗo ziyaraji sikki ala balla Allah ene hen jingol Allah ene hen newya Allah kadi kawnel ene hen kono kawtinal Allah mogal ene hen sabu ha hande ɗo duwa ɗo wonɓe yettade ha joni ndeke ha joni gasan taw fof ne ara hawrude hen kadi eɗen gandi bande amen nan toon ɓe yani arde elle kañum ɓuuri yidde arɓe ɓe arde elle ɓuuri wonde ga bon hay arɓe Allah ko hakkillaji men goni ga e ko ɓurɗo men goni ga e ɗum holla so wonko hollata ene jeeya ko hollata kam wonde